yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon wakturi to dokcot lamorde Mauritanie. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka aljuma labɗo laɓaɗo tabande waɗi hanki to Bamako leydi Mali jagorɗe halfinade jokkodiral leyɗele tati AES ɗum woni état association des états du Sahel joddima e CEDEAO ɗe pelle ɗiɗi nanodiri e peeje jokkude jewte mabɓe kaldigal daranade kisal ɓamtare faggudu e rendo fuɗɗama gaz moƴƴinteɗo to Grand Tortue ayneyim fuɗɗama yeyyede to leyɗele janane feccere e ngungalu walla ustude yo yowitare ɗe leyɗele ɗiɗi ɗum woni Mauritanie Sénégal e dow leyɗele janane e fannu kuɓɓam ko ɗum woni fandare jillu hanki hooreɓe leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɓe fotti e nde tafirde hanki laamu Guinée heɓtani kayitaji yamirore société ji golleyɗi e o ogirɗe saabu fawde jukkoje kono ko gam laaɓal waɗa sariya waɗa golle muɗum ɗum woni fandare laamu ngu hanki ardiɓe ndi leydi Guinée etima famminde ɗum e rendo ngo ɓe kuccodiri e jaydiyankoɓe tedduɓe bisimilla moon on calminamon juuramon jettam bisimilla moon e ley kabaruji ɗi fedde leyɗele AES e CEDEAO joddima hanki alkamisa to Bamako lamorgo Mali nden jonde waɗi ko e gardagol jagorɗe halfinade jokkodiral ɗe leyɗe tati AES wondude e hoorejo gomu CEDEAO e nder ɗen jewde gostodire sengoji ɗiɗi ɗi kala jaaɓi waɗude kaldigal gam daranade kisal ɓamtare faggude e rendo toɓɓe kewɗe jewtama hen tengti noon e haɓade ceeɓi ndigu e nder Sahel Oumar Ela Thiam no artana en e toɓɓe kaldare ɗe keɗoɗen. Kongol woni lawol gadanol ko fed AES rindinde leydi Mali Burkina Faso e Niger joddi e nde CEDEAO ɗum ko hanki wonno e saaha batu jagorde to Bamako nguɗo batu noon yuɓɓina koye gardagol hoorejo jagorɗe leydi Mali kono Abdoulaye Maïga hawre ardiɓe diplomatie leyɗele tati Sahel ɗe e hoorejo gomu CEDEAO hono Oumar Aliou Touré ina mantiri mbayligu mawgu e nder ceergal diwal yankewal ngal e nder gonka jibru gueɗe politique e ngakkede kisal ngal ɗo kaldigal ina yakora ma uddite damen jorto muccugol luure hakkude CEDEAO e AES e nder yewtere hanki nde noon sengoji ɗiɗɗi kala ƴetti tongol ngol disnodiral ngal waɗi gam uddidde kaldigal hakkude fed AES e CEDEAO ɓe kaali hen gueɗe tengtude jowitiɗe e politique diplomatie e juɓɓule sariya kisal e ƴellitare faggudu kam e rendo gaga ɗum ni sengoji ɗiɗɗi ciftini kadi pellital ardiɓe leyɗele diwe ɗe ardinde nafoje dow rowre ɓesgu Afrique banggue hirnangue tawa kadi ina reena kisal mabɓe ko wayno ya garta yimɓe e jawdi mumen e dow wellitare kono nonne kadi sengoji ɗiɗɗi kolliti kulhuli mumen e gonka kisal ɓe nandiri ni ko ɓuuri yawde e yaccade gollodade gam sosde sarɗiji puɗɗi hutorede gam gollodiral moƴƴal e heɓade cebbitagu ɓe kolliti ngal ɗo gosodiral gadnal ma jokku ni taw kadi ina ardini kala saaha nafoje ɓesgu Afrique banggue hirnangue CEDEAO nantini hanki alarba peeje e darnude kawtal konukoɓe haɓade kuliyankaku no e lawol woɗɗi no feewi e on saaha ngal diwal Afrique ɗum woni fo hirnangue leydi hirnangue dunde Afrique no woni e piedde jeetisten leyɗele ɗe nantini eɗe keɓidi gam neldude konukoɓe mumen ko ɗum nantini hoorejo gomo CEDEAO Oumar Aliou Touré jagorɗo Nigéria namen jagorɗo Nigéria halfinaɗo ndenagu nantinino e lewru tataɓuru faltino wonde ngal kawtal konukoɓe ko gam ndenagu ɓiɓɓe leyɗele ɗe fuu jagorɗe halfinade kalis e ndenagu fottan e lewru jeegom ɓuru aroru ndu gam yewtude keɓe jawdi o alhaali